Ketoɗen yewtere ngoƴaaji renndo ketoɗen yewtere ngoƴaaji renndo ketoɗen yewtere ngoƴaaji renndo ketoɗen yewtere ngoƴaaji renndo basiru ɓanne yuɓina yewtere ngoƴaaji renndo ketoɗen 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 yewtere ngoƴaaji renndo saɗa jogii ko annuma ara heto ngoƴaaji renndo inde Allah jurumdere jurmotoɗo yettode waɗini ko Allah jembinde o jurumdere jurmotoɗo lamɗo ñande diine walla ñawojo ko amin nde waɗata min mballinta fewni men e lawol ma postingol he lawol ɓe mbaɗanɗa nemaji ɓe ɓe gona tikkanaɓe gona majjiɓe ɓe amin o bandiraɓe julɓe en ɗam l'islam on calminama yimɓe kono kadi on manama e jettode ɗe gonon gonɗon kala e nder jofnayi yimdede nde Afrique Amérique Europe Asie Océanie leydi men Sénégal région ngaji muɗum sappo ene région Kolda département Vélingara awnofa bangonde commune lenkirin commune Sinthiane Koundara commune Madiina gunaas e kala ko tawete lirɗen commune aji en mbiɗen teccital gana yo dumo e moɗon en calmini en juurima hen faade meɗen dinɗoɓe tawete kala nde ticcal ɗum e juuri ceerno men khalif men jokkorgal meɗen wasile meɗen ko noon kadi calminirɗen hono ceerno men ceerno Ibnu Oumar ɗo woni no woni kala en ndinɗeɓe teccital gana yo wone makko noon kadi ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni ardiɓe cuuri cafrirɗi ɗo ɓe goni noɓe goniri kala noon kadi e tuggi hooreji ɗiɗa yetti kalfinaɗo leegal ɓen ɓe ganduɗa hoore makko kañumen goni cuuri cafrirɗi mawɗiɗi laamu ɗi temriɗi ɗi kayi ganduɗa hoore maɗa yo Allah rokkuɓe cellal haɓe gummoyɗino rafiji ɓe garta e galleji ɗi so tawi koye galleji ɓe goni kadi Allah rokkaɓe cellal haɓe gummoyɗino rafiji ɓe kucca e haajuji mabɓe tabarkallah sallllahu alayhi wa sallam so tawi ko ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni kay hono yiiɓe aduna e nder nduɗo lewru ha yetti innaɓe oɗo subaka yo Allah wurno barkino wiyamno kone ere so tawi kadi ko ruttiɓe jewmuɓe kadi Allah yurmo yakkuɓe harnaɓe aljanna tabarkallah noon sallllahu alayhi wa sallam ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni ɓe caabikeeɗi caggal juuɗe mumen saabu hojiroji Allah ɗi kaytata yo Allah rokkuɓe nemtude ko mbanno ko mbasrutade ni ɗon mbaɗi tabarkallah noon sallllahu alayhi wa sallam so tawi ko ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni waɓɓe ladde te ko min naata gam ɗaɓɓoyde jawdi ko darniri galleji kono kadi ko gurniri ɓesguji Allah newnu ko yahana ko newno to yaaha to no wonire toon kono no wondire toon newno kadi no artire so yonti newno kadi no jooɗe so tawi kadi yonti tabarkallah sallllahu alih w sallam jooɗi ɓen kadi Allah newnuɗo jooɗe ene jooɗoɗe ko jooɗoɗe tabarkallah sallllahu alih wa sallam remoɓe awoɓe ayno ɓe fitiram golle goto kala ɗo woni no woni ɓe mbinen keccitala Allah e muɗum ketoɗen yewtere goɗajirenɗo saɗa jogii ko annuma ara heɗo ko noon tigi siki ala tan eɗen mbiya tan en calmini kala ko hetti Sacré FM 94.9 hande kadi en garti e yewtere moɗon wiyetene ngoƴaaji renndo taw kadi kono woni waade ni en jetti karal meɗen mo ganduɗa ko kañum tigi inna wiyaɗa ha Moussa Bati gade Pular ko laba juuɗe mi minen ko kitolay woni ha maɗa ko noonne kadi mbiyeten hande kadi en garti taw kadi ko jokkude e jewte meɗen ngoƴaaji renndo taw kadi koɗen jaada e musidɗo men guiɗo men pehil mo ganduɗa enen muɗum tigi ngow waddude ndeɗo yewtere wona koɗo e nder yewtere nde wadde ko enen makko kadi hande jogori yadde yewtere nde inna wiya Ibnu Oumar Touré walla men Ibnu Oumar Al Husseini Touré en calminimo no hannirtini henna hono bamum bébé nen mbi dente kisal Allah e maɗa Allah woni bébé no hannirtini henna sikkala ɓe gandi balɗe ñanden tan o heeɓino ɗo inde en duwi men hannirtini sikkala eɗen mbiya tan kankone yo Allah selin doole to makko to joni joni jeheten mbawen salmodirde makko nde tawno ko eɗen kuccidire makko kanko heɗen banggue ñaamo wadde en ala no mbaɗeten tan so wona dokken mo konngol ngol o hofna bandiraɓe ɓe e subaka hannde o ɓawa ɗum mbawen artude tigi e mbadi yewtere meɗen inchallahu lamɗo jaaɓi ceerno Ibnu Oumar Diawadi
assalamu aleykum bandiraɓe hettiyankoɓe radio Daka FM mo 94.9. Waaleykum assalam wa rahmatullah. en calmini moni kala to woni ene woniri e ndunde Baba Adama en. noon tigi Ibn Omar Touré salmitama wadde ɗen fof en calmitima mono hanisni henna bila musidɓe tedduɓe sikki ala hannde kadi en garti tawi kadi ko etade wadde kadi ngoƴƴa goto e ngoƴaji tawi ko ngoƴa mo ganduɗa hoore maɗa ko enen fof ndendi ngoƴo o gonga ni serani kala ngoƴa mo gadduɗen eɗen jiiya hen koye meɗen eɗen ndenda hen woɓɓe taw woɓɓe gadda kadi woɓɓe naftoro ɗum fof ene woodi e ngoƴaji rendi ko yettira Allah kono hannde kadi Ibn Omar ngoƴa mo jogoɗen addude o en kewani wiide ngoƴa o ko ɗo fuɗɗi ko ɗo haaɗi kono kadi ko noon ngoƴa o ala ɗo fuɗɗi ala ɗo haaɗi kono ene woodi ɓurɗo wurde ngoƴa o ha kolliti ngoƴa o yo en mbaw addande yimɓeɓe ngoƴa o wadde en alay saago ɗum wonata sababu eɗen joofo mbiyen oɗon ngoƴa ko ngoƴa commune Madiina Gunaas walla mbiyen renndo dowri commune Madiina Gunaas kañum e lenkiring kamɓe tigi ɓuuri wurɗumen hay sino ni sin jan kundare enen tawe hen walla ko nandi hen kono noon ɗiɗo commune aji ɗiɗi kam yimɓe muɗum tigi ɓuuri wurde ɗeɗo caɗele e ha tengti e saaha mo gonɗen ɗo so tawi eɗen kala on ɗon ngoƴa hande mbiyeten ko ngoƴa ɗum woni hono ko wiyete pharmacie to banggue yiirde leɗɗe eɗen gandi nokku jeeyiɗo leɗɗe e commune Madiina Gunaas fof ɓe jiiɗe mbayide ko nokku goto wadde nden ene jogui caɗele no feewi jeeyaɓe commune o ha tengti noon e jeeyaɓe e nder commune Madiina Gunaas si kono kadi hay ɗi to commune aji saabu guure kewɗe koye Madiina woni ko mbasoto so tawi dañiɗo cellani ko hôpital Madiina gaddata ha e nokkuji goɗɗi wadde so tawi jomum en enen dañoɗen ɗon caɗele ne goyto e kala saaha enen nene ala ko diƴƴinen ɓe so wona haalde ha tengti ɗiɗon ngoƴaji ene jojji ene hani ne foti nde garten ɗo gaddin on ɗon ngoƴa beele yimɓeɓe mbawa tigi rendude ngoƴo o mbawa safrude ƴewde beele hono no ngoƴo o safroto e hol mbadi nde ngoƴo o wawata safrorade so tawi en gartiɗon noon en kaali ganden hankkadam kala kiɗiɗo wonɓe caggal leydi wonɓe leyɗele goɗɗe goto fof ene jogui hen fodde timmude wawde etade wallude hono ganduɗa hoorema ha kaɗon ngoƴa wawa safrade Ibn Omar ngoƴa o noon ko ɓuuri mantinde to banggue so wiyama pharmacie ma wood wiiɓe omo uddita e mo yeeya e ko nandi hen aha ko gonga ko ɗum saabi ene haale hol caɗele keɓaɗe hen saabu eɗen teski hande Madiina Gunaas koyne wona ko famɗi fof ujunnaji temedere neɗɗo temedere ujunere neɗɗo so ɓuuri walla ɓuuri ɗum e noon e capantato walla temedde wadde ma arta hen tan andine hoorema ko noy fof kam eɗen gandi hande ko finata e commune Madiina Gunaas ko ene heewi ha ko ɗon tan wawi hadde wadde men ɗum so tawi wiyama ko 80 habitants 80 000 habitants 80 000 habitants wadde capanɗe jeetati ujunnaji capanɗe jeetati sen payen ko ɗum woni ɗum wona 80 000 habitants de ujunnaji capanɗe jeetati eyyi lemi on nanɗen ne wawi ɓurde ɗon ni moom ganda e pulaar kam eyyi no wawi foof kam ko tonggode heewde ɗum noon so tawi wiyama pharmacie goto ene jogii e ɗum e noon ene jogo caɗele wadde noon ene moƴƴa caɗele ɗe kaale yiyama taw won heeɗiɓe wawɓe safruɗen caɗele jalta cafrande wondireɓe caɗele ɗe eyyi ɗen caɗele noon no mbiɗen ni ɓuuri tekkinde ko feehi ha ndungu ngu ari hedde lebbi ɗiɗi hankkadi nam gawri ndi woɗɗoyi ɗon ha dabbunde gasa kono wona hen lebbi tati walla lebbi nayyi ɗo caɗele ɗe ɓuuri mawnude hoddi ko fof ne waɗi caɗele ko gonga kono noon caɗele ɓurɗe mawnude ha mbiɗen commune aji ɗiɗɗi foof ene tesko ɗumenam ene nder ke hono to formation koye oɗo ɗiɗo sahaji ɗiɗi koye oɗo saaha ɓurata wonde ɗum noon ko ɗon jogori wonde hande yewtere men hakkude ɓen ɓe ganduɗa hoorema ko joguiɓe formation ɓe kañum e aroɓe ne cooda hen ɓe kono kadi e heddiɓe woɓɓe holko ɓe jogori wawde wadde hen mo tottitima konngol haade am artude eyyi mawɗo Basir Ban a weltanama kadi sikki ala hande on gaddi ko kewn noon addude ko en gaddi hay saaha foof oɗon gadda ko gandanɗa hoore ma ɗum ko ngoƴaji tigui ɗi renndo o wuuri
kadi poɗɗi ƴeeweede holno ɗum safrorto nde wonno hakkunde jeeyowo e coodowo ko ɓuri heen moƴƴude ko masala ha wona hakkude maɓɓe jurum wona hakkude maɓɓe eyyi ɗum noon so tawi ene manki tan ene ɗesa addude caɗeele eyyi so tawi en paati to baŋnge pharmacie miɗa anndi hannde ko toon poɗɗen naayiraade hay soko no foti fof sikki alaa kono mbiɗaa ni o sahaa enen fof eɗen nganndi holno ɗum wuurdi eyyi enen wonɓe ɗo ɓe enen fof eɗen kumpitii sikki alaa hakkunde jeeyowo e coodowo masala hani heewi ene foti wonde hakkunde maɓɓe kono kadi surtout ma noon kam an jeeyowo o sabu kala façon neɗɗo ene are ma kadi neɗɗo mo nganndanɗaa hoorema ko ganduɗo e hoore muɗum so tawi are maɗa ko an foti yaajde sa renaki tan sa yaajani tan so renaki ene waɗa caɗeele seeɗa commun tigi Bounoumar so tawi ko an foti yaajde an garaɗo ko gonga kono tigi foti wonde so tawi a yaajani ne wawi adda caɗele nde tawno so tawi a udditi hunde walla a woni e nokku a wi ko renndo nodduɗa renndo ngo noototoma e keewal wadde so renndo ngo nottimama e keewal aɗa foti jogade mbawka e wawde rende gonɗo renndo e rendude renndo ngo ha mbawa yettinde fandale maɓɓe e ma annen kadi fandale ma e maɓɓe sikala ɗon fammima wadde ni Ibn Oumar ɓuren naade tan e mbadi ko ɓuri tigui tigui wonde caɗele ɗe ganduɗa hoorema ha yimɓe mbawa ɗum famde somi fayani ko adi foof caɗele ɗe ɓuuri wonde ko wonde pharmacie goto e nder commune Madina Gunaas foof no fotirno ko ene wona capanɗe jeetati ujunere walla ko ɓuri ɗum neɗɗo so tawi wiyama ko hôpital noytino ko pharmacie goto woni ko jogui ɗumen noon caɗele godat no fewi kadi caɗele goɗɗe ɗon joni ɗon donc ɗo woni saɗande adana nde ɗum noon heeɗiɓeɓe so tawi ɓe jogui hen peeje soɓe garoyi ɓe gadoro ɗon holno mbatten ha nden saɗede iwa go'o wonande wonɓe nder heeɗiɓe radio ngo wonɓe réseau banggueji foof ɗoɓe mbawi wonde foof kanko foof nodda hen goto foof e feere muɗum holɗo rewete e holno foti waɗirede ha nde ñawande tella ko adi foof ɗimmel ngel so tawi en garti e soodoɓe e yeeɓeɓe ko ɓuuri hewde soodoɓe wonko ɓe goyto kono noon enen en jaajnotako hen ɓayteɓe keeɗi ne gasa ɓe gara ɓe kaala holi caɗele ɗe ɓurata waytade kono wonko ɓurɗen hen teskade hewɓe ne goyto hen ko wayno banggue so tawi jomum ari ye wonɓe ɗon ɓe eɓe wasa wattude hakkille e garɗo o ɓe wasa teskade ɗumen ɗam kono hen goɗɗum kadi ko wiyete hono waktu guddugol ngol eɓe gudda waktu mo ganduɗa hoorema fotani uddede walla hayso ne foti uddede wonɗo foti udditede e hen ko wayno falantire Allah nandi hen kono woɓɓe gara daro hen taw gimmi ko wona e nder wuuro ngo ni jomum ko nokku goɗɗo immi walla jomum ganduɗa hoorema ene jogui tampuɗo no fewi ara daro fodde heure uji ɗiɗi ronko hebde ala ɗo yeehi nokku goɗɗo hen goɗɗum haaɓe woɗe so heɓoyani o ñanden walla janggo wuɗum wona kadi kinɗon lekki ki ala ɗo ɗum no heewi o saaha lekkiɗo manki taw wonta ko ma jomum yaaha Tamba walla yaaha Manda e ko nandi hen ɗenɗon caɗele foof ko caɗele saabu ñawɗo so wiyama lekki muɗum ko ma yahane Tamba walla ma yahane Manda ɗum ɗon ne wawi adda caɗele e ɗon kadi ko hen hunde e goɗɗum min mi tottitma so wonko ɓeyta hen seeɗa esɗen uddidde hande ɓoggol ngol law beele ƴeewen heeɗiyankoɓe ɓe soɓe garoyi hen enen en mbawen artede e wawde faccirde so Allahu lamɗo jaaɓi Ibn Oumar eyyi mawɗo Basir Bane min nani ko kalɗa ko kadi weltama no fewi saabu a haali ko fonno haalede ko foof sikki ala eyyi nde wonno ko gaddinam haalde ko tan so tawi jurum ala hen tan ene ɗesa sattude so tawi en duttima haali wonde koko pharmacie goto joguiɗen ɗo e nder wuuro ngo kala noon ko ala concurrence ene ɗesa sattude so tawi joguiɓe ɗum ɓe gona yimɓe yaajɓe ene ɗesa sattude sikki ala fodde no mbiɗa ni wona madinaɓe tan woni ɓe pharmacie o gonen ɗo woɓɓe ne gara yimmoɗo fodde de 20 kilométres gara sode lekki e tawa ene udda en ɗen foof ɗen caɗele foof eɗen jiiya ɗum walla neɗɗo ara o ranga gila o yetti o tawa ɗon yimɓe o yaha ha rang makko yetto ɓe mbiyamo yo ƴeewo weccet
taw ɓayde ko soodata ko wona o adda ujunere taw ko soodata ko temedde ɗiɗi ɓen ɓe yo ƴeewe weccete mbawa rokkudemo kayisukaji mumen weccetaji mumen ɗi awen ɗum ɗon foof ko wonde ko goto tan woodi sinno so tawi a rutti oɗo o yaha ɗo soodoya banggue goɗɗo sa rutti goɗɗo o yaha soodoya banggue goɗɗo tan hankkadina wonta ruttude eyyi ɗon ne kadi ene jogui caɗele ɗe noon ko kamɓe e koye mabɓe eɓe poti andude ɗum ɓe mbatta hakkille e enen wonɓe ɗo ɓe saabu koɓe dañata ko foof koye meɗen ɓe dañata ɗum sicci ala enenne sohlaji meɗen ɗi gasata koso en jettimama ɓe walla alay saago mbadden masala haaji e koye meɗen saabu waɗa wiyeɗo hande bindanaɗo ordonnance taw wattaɗo escale ni koso windama tan o noddat walla o nelda ɗon hono hojom taw yettimomo ɗo ɗum sirti ndeken so tawi ɗi gonino ɗo ɗiɗi walla tati aɗa andi kamɓe kam ala jahannoɗo e banggueji mabɓe so tawi ko ni ɓe goniri e yimɓeɓe ɗum noon alay saago enen madinaɓe ɓe enen jogui hen walare saabu hunde so woni e wuuro ko enen wonani ɗo kala ko ɗum wawi wonde noon ɓayde tawi koye wuuro men he woni ko enen wonani ɗo ndeken noon eɗen jogui pelle wiyoɓe ko daraniɓe madina gunaas ko daraniɓe golle ɗum ɗo walla e ɗeɗon gueɗe eɗen gandi eɗen ceewi ɗum ndeken noon yurnittoɓe holno gurdam wonɓe ɗo e madina gunaas guuriri ɓe mbatta hakkille ɗum ɓe mbawa ƴewde dogde masala haaji hakkude meɗen hakkude enen soodoɓe e kamɓe yeeyoɓeɓe so tawi ɗum noon en huftidini ko yeeyoɓe mbini joni noon woni yeeyoɓe ɗum ɗo walla woni yeeyoɓe ɗum ɗo surtout ma noon walla tenki noon e banggue pharmacie o banggue pharmacie o aɗa yiya neɗɗo wadde e mabɓe seeɗa mbima ɓe jeeyatama eyyi min hooram mi wadde e mabɓe kono wona ciɗi ɗiɗi walla ciɗi tati ɗi gandanɗa hoorema ɗum kam ko min wadda wona goɗɗo mi ari mi addi kalis mbeɗa sooda ƴettumi biye mo 100 dokkumomi biyone kola kanko o wi kam ala on nangata biye kolaɗo joni noon ƴettumi posa mo jaltimi toon kalis goɗɗo tawmi hen 100 dokkimomi 100 ɗe kanko ne o yejjiti ko baɗɗo refusé 100 ceekiɗe o rutti kam 200 ceekiɗe mbimo minnene mi ƴettata eyyi minnene mbimo mi ƴettata o dari ɗon gankini ha ɓooyi o ƴettoyi 1000 francs goɗɗo totti kam aɗen ɗum ɗo foof hollitta tan ko minen tan goni ɗo gonga eyyi kono noon ɓayde ko onon tan goni ɗo madinaɓe ene guuri enen gandi yo ngar dutto e ɗum ƴewde masala haaji hakkude mumen e mabɓe ɗum ko hunde fonde doguede watte hakkille saabu saaha e saaha foof aɗa tawa ɗon histoire uji gandanɗa hoorema ɗi potani wonde waɗi ɗum tan ko wonde goto nde eyyi enen noon en ganda so tawi on joguiɗo possibilité wadde pharmacie goɗɗo walla ala kono kam madinnaɓe ene jogui connaissance no feewi yoɓe mballu en kamɓe en joomen connaissance ɓe ɓe mbawa ƴewande en holno pharmacie ngaji goni so ɗo e nder wuuro ngo ha natta wonde goto kam taw kam sa heɓani ɗo ma waw hebde ɗo kono minen kam guila minen kam jibinande 89 ha ñalamo hande oɗo pharmacie tan min gandi eyyi noon tigui jarama Ibnu Oumar machallah seedantagal ma ngal waɗi fayida kadi no feewi ɗo kalɗa ɗo ɗum ko hunde wotde kono kadi gongel nani hen sergol prix o ɗum ɗonne kadi yimɓe foof no tekki ɗum e nam saabu so tawi a windinama ordonnance hôpital a yeehiɗo pharmacie gonɗo hôpital o a heɓani ko ɓuuri hewde ko tan ɓerde ma taƴat a hulat so tawi ko ujunnaji ɗiɗi joguinoɗa e poche ma a tawat wiide jomum ɗeɓat hulde yaade hôpital e pharmacie to ni bom saabu tawata ko kala ko gandanɗa hoorema ponɗa toon heɓirde 100 walla 200 aɗa heeɓiroy ɗum enam toon hedde ujunere walla ko nandi hen ɗum noon kadi ene anda nokkuji goɗɗi ko jeeyata ko saabu ɗum woɓɓe ne codoye leɗɗe nokkuji goɗɗi ɗi gadda ɗo kono enen gandi différence gonɗon o différence ɓurɗo famɗude tan no paracetamol ko ganden Sénégal hono foti ko jarata ko eɗen gandi ko jarata ɗo ko wona ɗum ɗon wadde ɗum ɗonne kadi foof noon ha hande tan koɗa to ɓerne ko wonde goto nde e kadi ne waɗa komi goto mbiɗa waɗa ko weeli kam eyyi ko noon mbiɗa ni ene foti ardiɓe ɓe ɗum ko foof noon toggito ardiɓe laamu wonɓe ɗo ɓe e hilifaɓe kamɓe foti darade e yurnitade e hono nden ɗon ñawande holno safroto waɗani ɓe tan arde ɗo eɓe jeeya pharmacie yooɓe mbattan ko weeliɓe ko eyyi ɗum ɗon kadi bon enen kaaliɗen ko ha ɓe nana so tawi ɓe nanano ɓe nana ɓe ganda
so tawi ɓe nanino ɓe ganda kadi population ene wuuri ɗeɗon caɗele ene woyto ɗen caɗele jamma ñalawma ko kalɗen ɗo ko mbiɗen ko oɗo saaha ɓuuri musde kono ala saaha beɓɗo hen woɓɓe nana jomum mbiyonde min gari mi ari mi tawi ɓe jooɗi mi haalde mabɓe ɓe callima kam jabade ɓe mbi min jippima e ko nen fof ala kala hunde aɗa nana wadde noon ɗum ɗon noon yonti ɗo ganduɗa hoorema ene darane ha yimɓe mbawa ɗumen safrude ɓay ko noon mbiɗen ko en renduɓe wonɓe boolɓe ɓe gandi ko kamɓe goni walla enen fof ni kono noon enen jooɗaniɓe ga hannde wadde en dokkatɓe waktu jaajɗo ɓe mbawa nadde enen e mbawen wadde analyse e nder haalullaji mabɓe ɗi ko mbaten hen ɓeydude ɓe naata e noddugel ngel on saaha ɓe mbawa addude kamɓene kadi ko woni ko yiyande mabɓe no mbimɓe ni noon ene yaaji kadi ko jiɗɗen ko yiitude safara muɗum eyyi joguitiɓe soko doole ɗe namdi soko to laamu namdi kala ko namdi ɓe mbiyani so tawi kadi ko won anduɓe ɗum e namde ɗo ɓe ganda ɓe ƴeewa laabi deweteɗi ha pharmacie ngaji ɗi goɗɗi gona ɗo walla goto kono kam eɗen gandi kam Madina kam ɓuuri pharmacie goto eyyi ɗum kam eɗen gandi saabu ɗum ko taki manda wadde pharmacie ngo Madina ɓuuri Madina kam wona haala départemental o haalte eyyi commune Madina population muɗum wona haala départemental o haalte yawti ɗumen nan kono eɗen gandi départemental to woni Vélingara no foti hay goto ana foti pharmacie ngaji goni toon no heewi te Madina ɓuuri Vélingara population laabi ujunere wadde ɗum ɗon il faut darane fotɓe darana ɗumen ɓe darno ɗumen nam enen mbaɗen ko poɗɗen wadde ko on saaha ene gasa yetto e noppi mabɓe ɓe nanira noon kadi ɓe pamira hon noon ko 77 784 44 42 so tawi ala ko jiɗɗa ko ɓeyɗa haade wodde gam eyyi mawɗo Basir Ban ko noon sikki ala ha joni kam ko ken felliɓe tan hankkadi ne rendude e noddiyankoɓe meɗen ɓe bisimilla eyyi kono kala ko haala ɗo ko gandanɗa hoorema ko faati hakkude meɗen e mabɓe wonko heddi ko ɓuuri ɗum ɗon mataw kay won tan kono jaɓo haalade won assalamu aleykum waaleykum salam Mawɗo Ibrahima ɗum Oumar Touré seydi Sow min calminima min calminimama ane musidɗo Alaji Basir Ban eyyi on kaali de ngoƴa mawɗo hannde kadi eyyi eyyi te ngoƴa o ko goɗɗo yimɓeɓe fof gonga eyyi kadi hayso fof kam darataki toon ne ene gasa kam ko ɓuuri ko hewde yeehi to gonga eyyi fodde yiyande nde mbiɗa a waddama ɗon nde ene jogui waddeteɓe noon ko ha heewi gasi eyyi ene jogui goɗɗum nan hen gonga ko jomum ittat toon adda ga to hôpital ga waɗata pharmacie on ɗon sa wi ni wima monde ɗum ɗo ƴettum ɗon ko pharmacie to on saga ko cottade pharmacie to ko ɗum cotta e makko a wima katiganen cotta eyyi ɗum ɗon noon so tawi woni hocciranoma ko ɓinguel wonno sa tak nguel woni ni nene majjila ha dande majji saari eyyi saabu ɓooyi ɗo ko ɓamni ɗo lande ina haale wonde pharmacie ngaji goɗɗi min joggi wonde ɗo te ko noon foti waade saabu wuuro ngo foti yaadde ni Allah no rokkiri meɗen moyeni fotini kay jaltuɗo gaara jagal kañum ne waɗa pharmacie gonga eyyi taw ina jogani ɗum humpita eyyi fodde kadi ko yiiɗon ko wonde so tawi yimɓe gaari ɗon goɗɗum ɓe darata ɗumen ina gata hen goɗɗum taw boom tawi hoɓe ƴeewa wayno ballon ni eyyi an sa ari ɗon kam an hoorema hay so ɓe gandata ni boom wonko woni ɗon a yantata ko ren jeeɓa wadde eyyi ɗum wona yantare maɓɓe tan mayano maɓɓe ni eyyi kono garɗo ɗo e ngoƴa on wonko woɗi ɗum ko wona ƴewde ko ngoƴa on ko eyyi ɗum noon ko raɓɓiɗi to tan o wiyoɓe tinno kamɓe joom haalisaji en ɓe ko kamɓe kaldete gonga eyyi kadi ne wona kadi jomum kadi waɗantaka haaloɓe ala waɗantaka rendo ngo gonga eyyi ɓaade waɗantaka rendo ngo noon hannde Madina Gunaas ɓe tolni ɗo tolnima e dañde ɗin ɗon gueɗe ɗen ɗon gueɗe fof wallahi gonga eyyi saabu min ɗo ɗo pharmacie lenkirin ɗo gilan ndema o biteno ɗon mandaka daabo wiyeteno ɗo o mi meeɗi arde pharmacie he ɗon wiide gonɗo no wiide ko abay kono nde garmi e makko nde mbindinami ordonnance garmi e makko nde kanko pharmacie makko ɗo no nde o yeeyi nde mi sikkanno boom ma taw ko juumde saabu elle somi juumani ordonnance o ɓuurani nogas mbima an kam mbara juumani o ala ko ɗum winda e kayit e eyyi te noon tawi fafagal ngal gandanɗa hoore ma wawi wiyede wonde boom yo Allah yurmo yaafo hakke ko gandu ndeɗɗanmi kono ko nogas so mbimani ɗon ɗo lenkirin ɗo hewɓe nani hande gandi on pharmacie
eyi ko raɓɓiɗi ko tan yo yimɓe tinno keɗo ketto on sanga jogani ɗum moyeɓe fof gummo e darde on sanga gummo e jonde paata e darde gollodira e men ballodira e men eyyi ko en weeɗiɓe noon ala biyaɗo ala kadi noon kadi gaccaɗo eyyi ganduɗon jogui on hakkan fof yo naata hen eyyi yo Allah walla yo Allah reen on noon ma dañ kadi noon wiiɓe woɓɓe nani hen eyyi ɓe ko ina kaari foftere tan ina jooɗiɗo ɓuuɓi no kaala ko beela eyyi neɗɗo noon kam sa welti haali toon wonde katani tan ala e sago no ma mbiyeɗa e ma muña yo Allah walla yo Allah reen oɗon jarɗon oɗon jaafo eyyi mawɗo Basiru ay fodde kankone ko haali ko artude tan e rokkude dalillaji ɗi gonnuɗen ɗo e haalde nam jaɓɓo goɗɗo gonɗo e ɓoggol o assalamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatu waaleykum salam wa rahmatullah inde yettode ɓuure min calmini min juurima min calmitima min juurima ceerno Basiru ɗon on calƴiti haala ka fof dan tigui Kimbo mi lelima ɗo lebbi nayyi mboɗoya faas ha sakket yaami to hôpital to garmi mbimi yoɓe jeeyam ine wayno ɓe ƴeewani ni no ko coto o no haaliri ni wayno tuure no haaliri ni ɗi ƴeewani min Babla Kimbo ɓoccitima en mbiyatan ene wawi ma artoy Babla Kimbo ko noddiyanke ƴettu goɗɗo gonɗo e ɓoggol o assalamu aleykum waleykum salam wa rahmatullah inde yettode min calmini min juuri min calminama mi weltinima moɗon e ndeɗo hande ndeɗo roggere nde lowɗon Diallo enen fof ko mataw ko sawru ndu ko wotoru fodde kam no jiirɗen gueɗe gonɗe to banggue pharmacie ɗo kam tawi ko Allah caɗele ko haa ɗon tan wawi haade sa ƴeewi to banggue hay koɓe jeyata saltilo paracémol ko to jaaɗa leydi fof ko nogas mi jeyata kono gamɓe ko nogas joyi ɓe jeyata yimɓe kene joom yakkumi to banggue wuuro ngo hannde tolniɗen ɗo waɗoɓe ɗo kanka yiren ɓe hay ƴeewa tan gandanɗa hoore ma ƴeewa tan jannguɓe tan pharmacie uddite ɗum kam ala ñamani pharmacie ala ñamade kono kanka yiri kam ala ñamade jomum wawi tottudem toon so wima aran toon sima kono ɗa kam ko mbuɗe famɗude ala ñamade ko mataw haqqillaji kuccinani ɗum kono noon tawi ko Allah kam ina waɗi lor kam ko haa ɗon haydi walla gara ɗon ɓe ƴeewatama ni ɓe teskatama ni walla mi no waɗi yimɓe kadirni tan ɓe gara mbima ɓe ngala weccete ya ƴeewo no waɗi caɗele tan tawi ko Allah no waɗi caɗele joni ceerno Hamidou holi erango ma hen e yiyande ma en tant que nene holli sono holi yiyande ma e miijoji ɗi gonɗa miijaɓe ne mbaɗɗon haaduma sata fodde kam wonande ɓe Allah newnani ɓe ɓe Allah newnande hannde machallah so banggue kam dental ngal wanni hayso wona ɗum ɗo ni sen jaari so neɗɗo yaari banggue doctoragal kam won jannguɓe ha jangguina ina ngala falsuji so keeɗi hono ɗum ɗon jomum so wonta rewete pharmacie so darnama tan ma heeɗo yeeyoɓe nam no woodi ɗum yo haqqillaji maɓɓe kuccan ɗum ɗon kono sodde jamde en ɗum ɗon wiyen ɗum ɗo naggam hannde ko pharmacie ɓuuri waɗɗade meɗen enen koye meɗen ɗo ɗum kam ala ñamade ɗum kam ala ñamade ɗum kam mi ñaguini bandiraɓe ɓe joguiɓe hakkan majjum yo Allah newnanɓe ɓe kuccide hen amin ɓe montano men ɗinɗon gonɗi ɗiɗo tawi ko Allah kam banggue kam oɗo wona commune o ni lawri commune aji goɗɗi so gaari ko lor tawi ko Allah ko lor inchallah jarama beltima moƴƴi mi yettimo noon tawi ndeɗo yiyande kam nde gadduɗon ɗon tawi ko Allah mi yettimo ɗon mi jarnimo ɗum yo Allah simbina machallah mogol jarama sey Hamidou Diallo hatandalega rahmatullahi en yettima ko heeɗiyanke kala noon nde o naati e yewtere ko hono dani jettimo jarimo no fotirta ni yen Ibnu Oumar a nani kanko ne walarno addude joni mata en ƴettat oɗo so en ƴetti oɗo on saaha mbawen artude seeɗa e koɓe puɗɗi haalde ko ƴeewen holno yaari bisimilla jaɓɓum salamu aleykum bisimilla calmini min juurima calmini Basiru Ban calmitimi mama yal o mo hiraɓe muttara tan haali ɗo docteur ko lenkirino hono makko weeɓaji e wawde yurmade ñawɗo nan tigui sa ari e addi ñawɗo
a yino jaɓɓo towɗum eno newni rento ɗum eno wallirta ɗum ni Ibrahima wi o waɗani ɗum ko min waɗini kam ko ɓuri ɗum est ce que gasi Allah woni te docteur Dabo ko neɗɗo moƴƴo machallah amma kam hannde ko woni ɗo ko ko wuro ngo tan weltini no poɗɗen ɗoɗi ɗo ba so waɗi dujoyi en keɓat pharmacie mbaɗa yeesuɗam meɗen wallahi ganden ko yeeyete ganden ko gañete tigi kono tawde ko garɗo tan faggade inchallah andi fuɗɗo ndi majje jano men ko koɓaɗo ma mo anndaɓe yurmotako ma ɗaɓɓi toɓɓere moƴƴere fonde haalede jarama jarama ɗon jarama machallah noon tigui jarama ha mam Idi Bayla Diallo en jettimo on hanetni yen bisimilla musidɗo jaɓama salamu aleykum sir Abdoul Aziz salamu aleykum si bisimilla ɓoggol ngol ne taƴa seeɗa bisimilla ligne o woni jaɓani ko nan tigi mataw ligne o jaɓani mbimi ko yiyande won fayida gadduɗon ɗo tigi Diallo si jarama min jinno naata yewtere no feewi kono ɓoggol ngol ƴeew nodditde banggue goɗɗo ƴeewa so tawi ko appel normal walla mbaɗa appel normal on saaha ƴeewi ɓurata laabi noon tigui jarama no feewi ɓe jafnomo no feewi to banggue no dandino men ki labde mo wawi tigui artoyde Ibnu Oumar anani kankone mataw ko musidɗo wadde jaggoɗo hadde makko artude jaɓɓoɗo gonne assalamu aleykum wa aleykum salam wa rahmatullahi wa taala wa barakatuhu Seydina Ousmane Seydi Touré heɓan merci toon Touré heɓan yettere Allah calminama no fewi o jurama on jettanama Allah kadi alhamdulillah toɓɓere nde gadduɗon ɗo nde toɓɓere wonde fayde no feewi machallah e tawno oɗo saaha ɗo pawle ɗe ene keewi gila wonɓe hôpital uji ɓe hay wonɓe pharmacie uji ɓe ɓe poti wakkilade ɓe jurmo julɓe ɓe e tawno pawleje ɗe wona enen pawide koye men ko Allah fawide e meɗen gonga kamen ne ɗoɓe gonni ɗo ko Allah waɗi ɓe ɗo ɓe gonni ɗo en gonga en nani docteur gonɗo weli gara e docteur lonkiroma komo manta ko en neɗɗo noon ko golle muɗum mantirte gonga kamɓe ne ɓe tinno ɓe mbakkilo ɓe jurmo julɓe ɓe bili kamen ne ɓe keɓa wune si neɗɗo arema sellani sa ɓeydi jiɓɓe hakkille muɗum ɗamtere ñawraɗo ko jiiɓiɗo gonga ala ko famata ala ko andata ko jiiɓiɗo tan si ari e maɗa newnan ɗum hakkille mum o deeƴa kono ñawɗo si neɗɗo si addama ñawi si a heddi aɗa ɗum furo han on a ɓeydi ɗum ha guinanti ok ko noon wallahi noon tigi mataw o ɓocciti o ɓoggol ngol en jaftumo Seydina Ousmane so e Ibnu Oumar il faut ko kadi en calmini ɗon mo donkuɗen heɓodirde ko Abdoul Aziz Sy ɓi baba Abou Babougo to leegal mum sola eɗen ndi o saaha woni ko dow dow to eyyi ko ɗum waɗi ɗanni ko dow to woni eyyi ko noon yimɓe kadi testoɗen ko gonga pharmacien ene heewi gonɗo hen docteur kono woto yimɓe gartir kadi banggue ɗeɓde waɗ ɗum comme toɓɓe ɗiɗi en jahani banggue safrirde docteur eɓe gonga ɗeɓani kono noon ko pharmacien caɗele mum woɗen haalde e holno cafrirten ɗen caɗele woodi fuɗɗuɓe arde hen ɗum woni hono Ibrahima Moutar Sow kono noon kadi wondude kaw Idi Bayla kono noon oɗo mo ganduɗa hoorema ko Hamidou Diallo kamɓe foof ɓe gaari hen ete ko ɗon foti wonde tigui poɗɗen yaɓɓude joguiɓe ɓe holtoɓe goni yoɓe jaltu ɓe mbaɗa feere hankkadi nam caɗele ɗe ɗe mbawa safrede jaɓɓo gonɗo e ɓoggol o assalamu aleykum on jarama min calminala ceerno Ban baragal baroɗe hande ko nde toɓɓere gadduɗon seydi Wan mi heɓano heɗade koɗo coosoho ɗo tan affaire pharmacien o on e pammi kam ko ɗum caɗele gonɗe hen ɗe caɗele pharmacien o wona caɗele goni hen ko danga goni hen sibabude taw goho
pharmacie ala droit uddude wona aɗa ara ɗon tawa eɓe guddi hay so tawi ene udda tawat ene waɗa guddel ngel ngannduɗaa tawa kadi ko ɗon joomum foti hodde joom pharmacien foti hodde ko e on galle tawa ko kala nde ngarɗa hay so omo uddi a tolnoto e fallanteriyel he ɓe jeeyma goo ɗum woodaani ɗiɗi hay so tawi ko mbuuɗu gooto manki koma timma wona te kadi ko an ƴeewoyta weccet so tawi ɗi ngoniino ɗo ɗiɗi walla tati eɓe nganndi so a soodaan ɗo tan a payat to oya ceerno joomum pewjanat hoore mum ɗum holno wona yo joomumen ƴeew fodde temedere ujunere ɗo tawa fofof ko weccet ɓolo jooni holno liggortoɗaa haa ƴeenga tawa guɗɗiɗi guttati fofof ka denndinɗo ɗum ndefsoyɗaa fotaani wonde poɗɗaa ƴeewde ko sewi ko taw wonɗo njoowɗaa ɗum haa heewi tawa aanata so tawii joomum fellitii kay gollude ene yiɗi heɓde huunde sabu a fewjanat ɗum a fewjanat nden huunde yelotooɓe na ɗo mbayno leydi yoɓe mbiiɓe so on ngaddii tinne ngadde e ɓeccaneemi yoɓɓititaaji keewɗi ko noon ngollirta tawa won jogotooɓe kaalis sewɗo on sahaa ɓeen beccana ɓe jooni noon min de mboɗo yiyatoo tawa aɗa mankiraani fodde bu sappo fayi les joomum wiima alaa probléme ya walla ɓeen mbiima ni bu sappo maana ɗo walla noogas maana ɗo so tawii a artoyii keɓaa salma so tawii komo ɓe nganndi aɗa mankiraani eɓe mbaawi wiidema e yahta a artii ngaddanamin noogas amen tawa eɓe nganndi ɗum so a addii alaa ko bonnantaɓe so a addoyaani kadi alaa ko bonnantaɓe eɓe njaɓira hono noon hono enen ne holko waɗi ɓe njaɓirtaa hono noon so tawii a anndaa joomum kam a anndaa joomum kono wone geɗe kay ɗiɗo taɗo kam woto ronko wiide ɓe yaasa adde dañi ngadda goonga noon ma woodi yaaɓe ɓe ngaddaani kono wonaa fulɓe fof njaaɗi wuro nayi kadi no wayi fof kam yo wooten tan ɓe ngoppuɗaa jeyi no wayi fof de fotaani uddeede tan muɗala kan ko pharmacien gooto ɗum famɗiri wuro ngo kanel kay madina gunaas ɓuri kanel laabi ujunere pharmacien ŋaaji ɗiɗi ne ɗoon kala nde ngarɗaa tawataa ko ene udditii so ne uddiine ne waɗi fallanteere ɓe joomum toolnotto enen so tawii ɗo e wuro hee baawɗo waɗande en pharmacien alaa ceerno so yiɗi njiggoyeɗen kono ko ƴeewen woto ko caɗeele ɗee tan sabu so tawii jooni hoddiɗaa temedere ordonnance tawat ko capanɗe jeetati e tan ɓe njogii famɗi garoowo keɓdaa fofof so tawii a heɓaani ɗoon holko keɓoytaa lekki laakara tawdi alaa baŋnge goɗɗo fonnoo tawi ko wona tati walla nayi so o alaa taw oona jogii wona kono so wonii ko aan tan yaakoraa sa alaa ko caɗeele njaafoɗon noon walla so ɗum alaa neldaa tamba ɗum kay ceerno alaa ko gasi toon jamirii kam min mboɗo jogii waawɓe waɗde ɗum jooni jooni mi wiya ɓe ngare mbaɗaneemin ɗo pharmacien ŋaaji 5 tawa neɗɗo welɗaa fof soodirta tawa alanaa ɗum caɗeele kono yimɓe mbaɗa rangno wootooɓe ni ɗum ne nafa ɗum ne nafa e ñawɗo tampuɗo ceŋanaaɗo butel na to yawno hade oɗo butel arde tawa gasi yaɗa mbayano garɗo rangde unde machine an arani unde machine a arani woodde a aranani tuuse tan aɗa rana tan ka coodowo non tigi mi famani jaafoɗon noon jarama Allah jarama Hammadou Wane on ndi baragal baroɗe en ñettimo no feewi Ibnu Umar téléphone no dilla de eyi ɗo tan ganndata careɗe ɗe ko enen fof ndenndiri ayide kadi ko wonaa ɗum ko madinnaɓe commerçant ji gonɗiɗo e madina min mbeɗe tawondira e maɓɓe to ɓe ngaddanta ɓen weccet walla to ɓen gimmoto pharmacie to jaha haa birkaji ɗi ƴetta weccetaaji keewɗi nawa ɗum ɗon kay ngal ballal kay madinnaɓe ene mballa ɓe ngal ballal kamɓe tan kay donka yoɓe tin no madinnaɓe ɓe jurmortoɓe ni kamɓe ɓe jurmoro noon madinnaɓe waɗi ko te ko toɗo banggue weccet ɗo heddade hakkude mabɓe hay sinno ko mawɗu walla min fiftin heddi hakkude moɗon ene jarnimi ruttude ordonnance o
so tawi an noon mbuɗuma heddima to maɓɓe ɓe mbiyata koɓe ngala mbuɗu ɓe mbiyama koɓe ngala joni an so mbuɗuma heddima maɓɓe mbima wonde ya addu mbuɗu sa ala mbuɗu ɓe duttoye ordonnance ma donc ɗon ko gonga no fuɗɗinande ko fof kam eɗen paami ko bandaɓe kalata ko ene fammi joni noon ala no mbatten sowona ƴetten oɗo ƴettu oɗo gonɗo e ɓoggol ngol Ibou Noumar. assalamu aleykum. assalamu aleykum. bisimilla musidɗo jaɓɓama. mi salmini on Basirou salmini Ibou Touré. Directeur. mi salmini onon fof mataw wonko arde tan seeɗa e toɓɓere nde ganduɗa hannde oɗon dawru ɗum. machallah. taw kadi ko toɓɓere nde ganduɗa ko mataw ko ngoƴaaji renndo kadi ko renndo ngo jeyɗi ko goonga. ko naam bandiraɓe o kaali ko fof ko goonga e dow fowade e ngoƴaaji maɓɓe ɗiɓe ngaddi goto hen fof ko yiiri yitere mum woni e haalde sabu wona hoɓɓe wuuro ngo ngoni e haalde goonga inchallah. kono noon kadi neɗɗo ko kala ko jeeyɗa e nder renndo kala ko renndo ngo tampi kadi aɗa foti humpitade ko holko tampini renndo ngo anne kadi guetoɗa andude ɗum so tawi renndo ngo dawri haalde caɗele mum ganda holko poɗɗa haalde renndo ngo mi wonanani doctereɓe mi wonanani pharmacien kadi hay goto e maɓɓe mi jiidani hay goto e maɓɓe kadi nandani golle hay goto e maɓɓe kadi meeɗani yaade ñaagade ɗum tawno mi jogui ordonnance yo sotnam ala ko min sorta noon dañi yimɓe fof dañguete kadi ko noon dañirami e nder formation kono jimi wiide ko madinaɓe yooɓe gandu pharmacie wonano kankañiri ni pharmacie wonano boutique divers ni wonano boutique ɗum produit yo pina tan darna huɓere ma ƴetta kaɓirde ma nanna to kañum koko yamirte ɗum kadi ko laamu il faut paama ɗum ɗon wadde ko hol laabi ɗi poɗɗen wawde jabde laamu ngu jaɓana in ɗum en jooɗima laabi kewɗi eɗen jotti e batuji tawi ardi ɗum ko préfet walla sous préfet walla gouverneur ha e ministre de l'entrée hon ko Dakar ɓotu o jooɗa wiya wonde Madina Gunaas ko fonti goto jogui ala mbawɗo addude formation a laamu sabu kamɓe jamirta neɗɗo yo yaawo yoɗo waɗi a formation Madina Gunaas yamdorde ko toon ronka woto yimɓe toon formation gonɗo woto toon docteur o toon hay goto ɓe mbi laamu leydi yo wallu en no keƴuɗen formation goɗɗo e Madina Gunaas kadi alɗu men ɓe hay batte mbawa hen Abdoulaye Gunaas ɓuuri hewde ngalu e Madina Gunaas hannde o wawa darnude formation e Madina Gunaas o wawa darnude formation e Madina Gunaas ko laamu ngu tan wawi jabde ɗum neɗɗo docteur o ne wawi yaltude wono docteur mawɗo pharmacien poɗɗo yeede leɗɗe waɗa ɗaɓɓande mum ñaagude mum laamu ngu joɓon ɗum adda pharmacie daro ko wona ɗum en mbawa dañde pharmacie te laamu ngu haalnama laabi kewɗi mbimi ni botu waɗama ɗo e mairie Madina Gunaas haala ɗum duga botu waɗama Vélingara haala duga mbiɗa tawkota botu waɗama Kolda e toɓe duguno haala duga ministre l'intérieur joni yo saaha coɓlenogol daka ɗum haala ɗon duga ɓe mbiya tan ko ma en pewjon ɗum peeje ɗe pewje hay wonde bandiraɓe mi ñaagomo noam ɓeɗo ko araɓe goni koye golle goni koye liggueyaji mumen mi ɗamini ke soko sago mabɓe kamɓene kala ko neɗɗo arani ɗon daña ɗon ko commerçant ɗum koye yeedo ko liggade sa yiɓe ngala leɗɗe ɗe ko wuuro ngogo no woyi hewdiri temedere ujunere innama aade ene fina e nder nokko pharmacie goto poɗɗo ni ɓe mbawa jobdonade Madina Gunaas leɗɗe leɗɗe ɓe gata ɗo de ko kamɓe koye maɓɓe ko wona koɓe jiiɗi fof ɓe dañata won tan koɓe ñaagoto ko laamu tasare ɗum ɗo fawi ko département Vélingara so waɗi département Vélingara formation kaari heɓa formation kaari heɓa koɓe keɓata koko seeɗa e dow ko laamu ngu rokkiɗe e ley Sénégal ko laamu ngu yo anndu wonde enen Madina Gunaas jeeyɗon ko e Sénégal ɓe ganda eɗen jogui fodde dendagal département ji walla diwanuji goɗɗi jogori fodde e nder leydi ndi ɓe dokka en fodde men ndeha timma sabu kala ko yontuɗeɓe ko poɗɗe wadde ko eɗen mbaɗa eɗen goota so tawi woteji jonti so tawi won gueɗɗe ɓe namdi gueɗe kewɗe eɗen ƴetta eɗen mbaɗa holko waɗi daraniɓe enɗo banggue ɓamtade politique e nder nokkuji ɗi mbawa darnade ɓe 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 mbawa wadde ko won koɗe gandaɗa ɓe mbawa ɗum wadde ɓe mbawa wadde laabi godorongaji gueɗe mbaɗi noon ko ɗum ɗo darade waɗa hen ƴiƴam mum waɗa hen waɗi ha yiɗi tina wonde ɓeɗo ɓe dariɓe yidde wadde politique e nder Madina Gunaas ene daari olden ɗum mi wiya bandiraɓe tinno wotoɓe tooñ doctereɓe wotoɓe tooñ won kalno haal doctereɓe wonde gara e hôpital Madina Gunaas tan no foti ni so tawi wiyama ko médecin ɗiɗo gonɗo e nder wuuro ngo ɗum wona gonga médecin ɗiɗo temedere ujunere finta e madde ko médecin ɗiɗo gonɗo keɗo e gargare baɗi noon kadi gueɗel gongel enen ɓesgu ngu kadi en mbawani gomɗindeɓe en gonɗinani doctereɓe ak gaddaɓe ɗoɓe neɗɗo yo wakkilo immade ɗo yaha nokku goɗɗo jaran koɓe haala inde yaha nokku ɓuuren ɗum e wiiden yahano sakoye poste santé walla centre de santé e taw gonto ko infirmier walla gonto ko médecin hono ɓen ɗum ɗo e Madina Gunaas ko ɓerde ma nde firde ma nde ko jaɓata koko hen nahira cellal
kala gonɗa yiyaade ɗo ko finde maɗa e jaɓi ɗo ko ɗon colloyta hay so tawi ko ñaagude Allah gonɗa hucciɗe Allah aɗa ñaago kala tiɗi Allah ko ñaagoɗa ko Allah en jam Allah je on ma ñaagoɗumi Allah ko Allah rokkatamo ɗo mi sikku ala jaɓoña to jahata to wonko nawmaɗo ɗo formation wonko hon noon tan bandiraɓe faam namɓe gon koye liggey ɗum woni koye commerce ɓe gon koye jeeyi ko ɗum addiɓe ɗo eɗen ñaago kala bawɗo yo wallu en laamu ngu tan noon wawi wallude en goɗɗo wawa en wallude wona joom wallu wona joom inde wona joom martaba wona ceernagal laamu ngu tan jogui fodde e wawde waɗande information goɗɗo e majjum tuna hokkilen ɗum e laamu ngu eɗen jogui heeɗene men dami e laamu ɗi ɓen yo yimɓeɓe nderoɓe mballa majjuma gunaas iwa e ɗeɗo caɗele no foti wonde wo toñe information e goto wotoñe information wono biwa e huude kala biɗo toñiɓe laamu ngu yo wallu en daña information goɗɗo kadi oto toña goto mi sikku haala ka ko geɗe ɗiɗi aɗa andi haala ka ko geɗe ɗiɗi wonde yo pharmacie waɗe ɗo e nder wuro ngo fodde ko gonɗa e haalde to ɓaggoriɗa ɗo ɗum ko matiére goɗɗo wa amma masala ha wonɓe ɗo ɓe e enen soodoɓe maɓɓe ɓe minen toɓɓere nde ko ɗon on masala wa amma addude ɗo pharmacie goɗɗo nde enen fof eɗen ɗesi humpitade wona mi welama tan mi waɗi pharmacie kono noon wa amma masala ha poɗɗo wonde hakkude coodowo e jeeyeteɗo e jeeyowo enen ko oɗo masala ha gadduɗen pour renndo ngo ɗum han kadi ko kamɓe e neɗɗagu maɓɓe hakkude maɓɓe e men o ngal neɗɗagal maɓɓe noon jiɗɗen kamɓene ɓe ganda ɗum ɓe mbaɗa hakkillaji maɓɓe e enen soodoɓe ɓe neɗɗo wawa wonde e nder wuro wiya jokkata hen endam wiya andata ɓe walla wallodirta e ɓe walla wata ko wallodira e ɓe ɗo wata wallodirta e ɓe heddi noon gonga ka ene muusi so tawi enen fof en goytimama kamɓe ɗo ɓe mbayni kono yoɓe gandu kamɓene gon koye liggeyaji maɓɓe e gueɗe baɗe mum ɗum ɗon en anda wonde koye liggey maɓɓe ɓe goni ala ko masala ha hakkude maɓɓe e meɗen o fodde ko yimɓeɓe goytoto ko ɗum woni ko gonɗen ɗo e haalde enen fof wiɗo no yimɓe kaali ko fof ko gonga te wona woɓɓe gaari goni e haalde ko fof wuuro ngo haali koɓe kaali koko gonga te koɓe mbadda ko min mi waddama ɗum mi ari joni noon enen ko koko mbaddeɗen ko weccet ala jaabi mbe ceymi tawɓe ganda kam koko mbaddeɗen ko ɗum noon garɗen haalande kaali ko fof ko gonga kono noon kamɓe wonko gamɗeɗa ɗum ko toɓe ganda kam wo amma siide goɗɗo minen min gaddani men ɗo ala hen droit jarama Ndiaye moƴƴi jarama noon tigui hojomaji meɗen gasi en jettimo no fewi aɗa andi jarani keɗen mbadta hen connami cottumami to banggue yewtere nde Ibnu Umar aɗa faami no gasa tawa o heeɗima ko gonga o faami kono enen en garani e banggue no mbiɗa ni en gaddani ɗo ko fewti e banggue doctoragal par ce que hay o ene haali o gayno mbimi wonde en jahani on toon banggue ko banggue pharmacie hakkude mum ne kadi ko hakkude mabɓe e meɗen no foti duuɓi ɗum woni o sikki ala gonga en namdaki en mbiyani yooɓe gandam gandal hakkudam e maɓɓe ngal e gandal hakkude ma e maɓɓe ngal woto tag en wasde haalde caɗele heddiɓe enen en kalani hakkude men ene wawi taw min somi ari min sodata aɗa wawi an tawa sade sodata kono noon goɗɗo ene arane daña ɗen caɗele koye renndo hen go jeeya jamma e ñalawma eɗen jiida e maɓɓe eɗen nana ɗinɗon kabaruji eɓe kalana en eɓe jogui emen jorto so en kalima yimɓeɓe nan alay saago kaalen en gaybinani ɗe kamɓe pharmacien ji en gaybinani ɗe en kadi jafoɗa ham yettina kadi to banggue wadde pharmacien ko haali ko min mi tawama ɗin ɗon batuji rawane ɗo tan seeɗe cakkitiɗo o ɗo ɗo mairie ɗo ko ɗon haala muɗum haala Amadou Dieng Tallo ene tawa hewɓen tawa a faami kono ɗum gouverneur haali no pharmacien wawata heɓorade kanko hoore makko on ɗon kanko ko niveau no haalirno ni e article woni hen kanko yurni ɗum ha ɓurti soko Allah eyyi kanko on ɗon gouverneur sous préfet ganduɗa gouverneur hay goto magasin wonno ko sous préfet wonno kono o yurni noon alhaali o a faami kono ɗum foof e wadde eɗen gandi wona honno eɗen gandi ko article aji jogui laabir ɗi rewete foof woodi ɗum ɓooyi ko ganduɗen ɗum e nam on ɗon banggue alɗuɓe ɓe mbawata wallude tan ko kañum en enen jogui ngaalu ardiɓe laamuɓe ɗum woni hono to banggue mairie ko nandi hen daranoden darde so tawi ɓe ngala ngaalu on saaha laamu ngu ha wawa heɓde par ce que hay so laamu ngu yamiri ɓayde so laamu ngu yamirta ko joguiɗo ngaalu yowat laamu ngu addata oɗo pharmacie muɗum waɗa ɗo pharmacie e calteɗe fof ko ɗi privé ɗi laamu ngu waɗɗi ɗin ko gonɗi hôpital ɗi ɗin ngala haydara woni toon ko woni toon ko yo Allah suuren ko foti waɗe toon ko waɗaka hen ɗum wona en kalani hay ɗin kalɗen ko privé ji ɗi
ganduɗa hoore ma yimɓe garay mum jamma e ñalawma 24 heures sur 24 ene foti uddidde ene udda tawa udditta 24 heures sur 24 ha wadde alay saago ɓe kalde ɓe toñaka ɓe toñaka koye haalde tan ɓe gona so tawi ɓe nani walla bawɗo nantinandeɓe yo nantinanɓe ɓe cansa gonka ko ɗum tan jiɗɗen hayɗo goɗɗum ala kalɗe mabɓe e meɗen gonka mabɓe e meɗen enen en namdaki no ɓe guurden eɗen mbiɗen tan ko yoɓe jaɓɓo yimɓe ne poti jaɓɓoɗa ɗumen noon ɓe duusa ɗumen ne poti ɗumen duusude ɓe gusta piriji mabɓe ceerɗi ɗi a faami ɓe newo baɗagal waɗaɗa haali gonga sa yaltiɗo won nokkuji so bus sappo hay soko bus sappo hay soko nogas jomum wiyana komi yasmama kamɓe ko mbuuɗu ngu fami so heddima ɗum mbima wonde ko ma gaddoya mbuuɗu ngu ƴettore gonɗe ɓoggol jasɗa assalamu aleykum aleykum salam allo allo mbaɗɗa yantano mba inde yettode inde ko inde aliou sow aliou sow legal nasillahi eyyi bisimilla Allah jam tan alhamdulillah on gaddi toɓɓere moƴƴere yiyande moƴƴere eyyi ko noon puisque pharmacie noon no mbiɗon ni ko noon quoi foti jogade ko 2 équipe walla 3 équipe quoi 6 heures 6 heures équipe goto montre ha ɗum ɗo ha 1 heure comme ça 0 minute équipe goɗɗo kadi ƴetta kadi ko ha 19 heures quoi 19 heures so woni ɓeeɗa ƴetta kadi ha 6 heures quoi noon foti won 3 équipe noon foti won ɗum woni no oɗa wini no guɓɓuɗa je nuttude nani tawne garɗa fof tan tawata mais ɓe mbawi jamma o kam jamma 23 heures yimɓe guddat dame ɗe ko mais heddo damel ngel fof ko junngo tan heƴata ɗon ɗum waɗi ko won pour yimɓe mbasa yande no attaji wona wata yimɓe gonga walla ko junngo tan kaalis tan won ɗum woni par ce que maladuji no kewi wa yimɓe ɓe tellani no heeya ɗumen noon foti quoi kadi jomum waɗa client kadi ko client woni lamɗo e dow jeewo ko ɗum tubabe wi quoi kadi ko noon woni ko quoi gonga merci tubabe ko noon client o woni lamɗo bawɗo won ɗum ɗo jeewo quoi tam yurte place noon tigui no mbiɗa ni ko noon mbiɗon ni vraiment ko noon jarama seydi kadi oɗa comme alaji no wini ko alaji no wini kadi wona noon donate toɓɓete eɗen gandi pharmacie kala waɗa ɗum ko ma laamu jilla ministére de l'intérieur ma mbindade lettre quoi jaama ministére de l'intérieur waɗa acci ƴetta lettre après ɗum waɗa validé quoi yemere ko wiya ha mais ɓe jii Thiès ɗo tan hedde comme ɓe ɗum ɗo pharmacie goni ɗon Thiès ɗo tan Thiès wawa feccade Madina laabi ɗiɗi ni Madina tan Thiès wawa ɗum feccade laabi ɗiɗi mais 20 et quelque nan ɗon dimanche ko dimanche wona ni kam ɗum ɗo liggotako ɗum ɗo pour ɗum ɗo gueɗe laamu liggotako mais hedde 8 pharmacie mo walla 9 liggota ñande dimanche nde ɓen mbatta aaye gar ine woodi wallahi ɓen jontate on ñande aaye gar so yi pharmacie ɓe jonta ɓen fof nen fof ine winda quoi aaye hay so ɓe jeeyani ɓe jontaɓe ɗum jara pharmacie a yiya liste o nan hen gara juuroɗa kon juuroɗa mbiya ni ƴetta mbiya na pharmacie mam jara mbuur on pharmacie no woodi legal nag mbuur on naggam noon tan ƴetta moto ma walla oto ma jaa to jaa walla ƴetta noon woni jarama seydi takono ɗo e Madina ko beltima ka moƴƴo ko noon foti wonde ko walla wona en mbiyanno kadi abou en wotoɓe cikku kadi kamɓe jarama noon tigui hojamaji men ɗi gasi o en jettima no fewi en mbimo seydi Sow moƴƴuno taw ko guila law naati Ibnu Mar hojamaji men gasi ha eyyi ko yettude noddiyankoɓe tan sikki ala ɓe garti e toɓɓere he no fewi nde wonno ko ɗum ngoƴaji men enen foof ndendi ngoƴa o fodde ko kuppuɗo joni o ɗo so o ko yiiɗi haalde ko aɗa ara e pharmacie tawamo uddi kono toujours ɓe mbaɗat ɗon fichier ɓe kalnowoma ko oɗo pharmacie udditta oɗo heure ha oɗo heure oɗo jaata tawata komo udditi kala gudduɗo taw yeeya tan ñande no liggotako o windante ɗon liggotoɓe on ñalawma e ɗin heure uji eyyi kanko koye ɗum o yinno artude ɗum noon nde wonno enen en jettayi ɗon ɗon jettiɗen koye fuggude enen ko ɗon jareɗen sikki ala ɓen fuggateɓe ɓe eɗen ñaagui tan nde mbattata hakkille mabɓe e fuggoɓe ɓe machallah e fuggoɓe ɓe ene jogui to goni eyyi kono noon ko itti ɗumen to goni to nawi ɗumen to jeehiro ha duttiniɓe kamɓe yoɓe gandu won sababuji kewɗi ɓiliɗi hakkude ɗon ko ɗin sababuji noon jiɗɗen enen foof yo en mbattu hen hakkille woni kamɓe toon woni enen ga enen foof mbatten hen hakkille jurmodiren e wawde andude ko ni foti waade daraniɓe Madina Gunaas ene goodi pelle nan ɗo ha mbayno leydi yoɓe jaah kala ko gandanɗa hoorema
madina naaɓe eɓe golto ɗum eɓe nganndi yoɓe njaaɓe mbaɗa koyɗe maɓɓe haɓe jeewdira e ɗum ko madina naaɓe golto ko ɓe ɗaɓɓa masala haa hakkunde ɓeen e madina naaɓe ko ɗum ɗo woni faandare émission mo ko ɗum ɗo woni ko kaalɗen heen enen sikki ala en beltinima denndaangal noddiyankooɓe alhaji abou kañumne addi heen waalaare muɗum e fodde to addiri o baŋnge to baŋnge addugol pharmacie wona ummade tan waɗa pharmacie sa enen fof eɗen ɗesi humpitade hayso en kumpitaki fof kono eɗen ɗesi humpitade yoga e ɗen gueɗe sikki ala heddoto nde gadduɗen toɓɓere nde auditeur uji meɗen ɗi ɓe kewani tan tongade e toɓɓere addade kono noon yoga e maɓɓe so gari ko e toɓɓere addade he koye hen dawata enen gadduɗen ko masala ha hakkude jeeyowo pharmacie o e enen aroɓe soodde leɗɗe ɓe en calmini bandiraɓe ɓe en tubnima eɗen ɗaɓɓa yaafuya e denndaangal hettinoɓe en to ɓe mbawi wonde foof assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh ibnu omar jarama ne wayno tongi yewtere nde e mbaɗi kuttuji ndi kadi ko wonno mojiba ko e ko wonno sababu argol ngol wona aybinde wona yennude wona ustude wona hay goto kadi hay noddiyankoɓe ɓene kadi mataw ko noon tan nde tawno neɗɗo tima en tabitani so waɗi hunde ngakki ɗum ɗon jombani enenne kadi eɗen teski ɗum en nam eɗen jafno so tawi woodi perguitte e ngakkande baɗɗe hen wona ɗum wonno fandare nde ko wonno fandare nde ko ene wayno en dañi ɗum en nam yimɓeɓe naati ɓe kaali ngoƴaji mabɓe eɗen ñaaguino no mbiɗa ni ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni ardiɓe ɓe toggi to banggue mairie o ha yetti e banggueji sereme ɗi e banggue pelle ardinaɓe to banggue pelle wawde haalde naneɓe foof yoɓe jaa ɓe jokkodira e ɓen ɗon hay sinno ni en keɓani pharmacien goɗɗo taw kono noon yoɓe jokkodira ɓen wawde famine ɗumen nam hol caɗele ɗe yimɓe goytode tawno woyta ko hakkude mabɓe hay sinno ni ko ngakkere pharmacie goɗɗo woni caɗele mawɗe ɗe kono noon ko woyta ko hakkude mabɓe e wondiɓe e aroɓe ɓe holno ɓe jaɓɓorto e gueɗe ko nandi hen wadde ɓe mbawa kadi kamɓene teskade e famde ndekete ɗum ɗon ne foti wonde nde tawno so tawi neɗɗo ne wanma hunde e nde mettuma haalta ñande foof tan kanko o sikkata ko waɗatama ko musanima ɗum noon haalde nde wonko nafata wonkode ko siftinde won kadi ko wallata en jetti karalla men ɗa ha Moussa Batengade Pular kono kadi en jafnima hennoɓe naade ɓe foof so tawi woodi cugge cagge baɗɗe eɗen mbiya tan ko ɗum ɗo woni komin kemnoɗa ɗe Ibnu Omar Seydi Touré min jettima kadi annene darne ma tinde e nde ɗo yewtere hannde kadi yo Allah rokku en tawede sahaji paaɗi ɗo e nden yo jaam Allah jogi min jogon Allah jarama on jarama kettoɗen yewtere ngoƴaaji renndo kettoɗen yewtere ngoƴaaji renndo kettoɗen yewtere ko ɗo yewtere moon ngoƴaaji renndo hadde moon e oɗo ñalawma hannde rokkonaɗi ha saaha goɗɗo waɗano noon ɗum ko musidɗo moon Basirou Ban on jarama e kettogol ngoƴaaji renndo kettoɗen yewtere ngoƴaaji renndo Basirou Ban e yuɓina yewtere ngoƴaaji renndo kettoɗen yewtere ngoƴaaji renndo kettoɗen yewtere ngoƴaaji renndo kettoɗen